assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Suudu Baba TV jamme e kisalle moɗon dariɗen ɗo henno koye yesso assemblée huccidde kadi e palais o ngam ɓeɗo rewɓe ɓe gandanɗa hoorema wuurɓe caɗele ɓe gandanɗa hoorema ɓe worɓe men mbaranno wandiraɓe worɓe mbaranno oɗon gandi ɗeɗo balɗe dillere mawde waɗi wonande milliard uji jalti walla nogas e jeegom milliard yalti ngam rokkude damurdi waranaɓe ɓe kono ɓeɗo ko dariɓe lang mbi kañumen ala ko wawi yaltinede kalis kene heewa guite mumen kañumen ko jiiɗi ko ñawore yo wat yo ñawore wat e nder leydi ndi kala ko wona ñawore cohlani woni ɓe gari noon réclame de droit ji mabɓe hande e yesso assemblée won dariɓe noon kañumen ne mbi ko kañumen suɓade tan hankkadi ñawore nde yettima won nokku so dañi keeɓi kalis tan koko ƴeftata ala hay probléme goto ko ɗum woni caɗele ɗe hande e nder leydi no mbiɗen ni laamu ngu yo ƴewtude gueɗe ɗe no fewi oɗo probléme wona kalis réglata ɗum noon rewɓe ɓe nani ma en ɗaltuɓe ɓe goyto caɗele mabɓe ɓe goyto kadi gurnameje ɗeɓe guuri hande won hen yanoɓe ñanden Gambi garti ɓe meeɗa darade ɓe meeɗa lelade ɓe meeɗa foftade gam daranade gonga yo daro ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Suudu Baba TV jaam e kisale moɗon. aleykum moon bandiraɓe Mauritanie naaɓe ene wayno dariɗo hande koɓe gowɗon yiide e saaha foof vovuji inni tortoɗi nokku Houleye Samba Sall ɗi ganduɗa jaɓani haala fenade ndewka e haala ñawore ɓeɗo ɓiɓɓe leydi nangganoɓe ene mbara e kitali guila 86 ha ɗo dariɗen hande ɗo mbiya 90 89 ɓeɗo ɓiɓɓe leydi nangganoɓe mbara mbiyani mbaɗani bonnani dufani ene mbiye hande ene cottire kalisal kal ganduɗa ene fuɗɗino guila e temps Dia Adama en Abdoul Aziz en e min kaldo e mono ko secrétaire général hande collectif o e wondude yimɓe bureau dariɗo ene wayno hande darde min ɗo ko yedditade e fennude hande won hen ummiɓe caggal leydi gaari ɗo tawi ɗo ko wiyete CCMR Mauritanie e CVO ene mbi ko kañumen kalfina konngol ɓiɓɓe leydi gam haalde haala pacifique humanitaire e min ɗo kuccitewul Ghazouane hunde nde ganduɗa fuɗɗi ko guila 2002 haala ka fuɗɗi ene wiye yo pacifique humanitaire o haale ñawdire ko wayno saria biyetede transitionnaire kono noon ala hen ko gasi to wattidi foof laamu ngu wi tan ko kañum ko faate e ñawore e enquête e vérité waɗani ɗum waɗata tan ko hokkude kalis nani ɗum noon minen dariɓe ɗo hande wallahi min goni ma won temedere e capanɗe joyo guila e wonɓe Fouta ha e wonɓe caggal leydi ha e wonɓe ɗo e ɗum ɗo vovuji ɓe ganduɗa ko worɓe mumen e miñiraɓe mumen e mawniraɓe mumen e ɓiɓɓe mumen mbara e wandiraɓe mumen worɓe ɗum noon minen min jaɓani hande min jaɓani janggo haala ka funtirede kalis ni taw wona vérité e ñawore e gonga kaw hayde ko ɓiɓɓe leydi foof kuufi kala kaɗo haala taw wona yimɓe yoɓe ko kañumen goni représentant ji cuɓo koye mumen taw ko nayi ndong ene mbiyana kala haala pacifique humanitaire minen ɓeɗo min ngala hen hande min ngala hen janggote emin tami mayɓe amen ɓe ma won temedere mayɗo e capanɗe joyo walla ɓuuro walla ujunnaje ɗe ganduɗa mbawi joƴƴinede koye tribunal ene ñaawe minen min jaɓani ɗum ɗon e ɗum noon bandiraɓe en udditi yewtere nde ha jehen yeeso. Rahim, on va lire la déclaration. Déclaration des organisations signataires sur la gestion du passif humanitaire en Mauritanie. Nous, organisations sous-signées, portons à la connaissance de l'opinion nationale et internationale notre position commune sur la gestion du dossier du passif humanitaire par les autorités mauritaniennes. Depuis février 2022, une commission placée sous la responsabilité du commissaire aux droits de l'homme, à l'action humanitaire, aux relations avec la société civile est chargée du règlement du passif humanitaire. Ce processus intitulé par trois réseaux, initié plutôt par trois réseaux d'organisation de victimes, s'est déroulé dans une opacité préoccupante et excluant notamment le collectif des veuves de Mauritanie et marginalisant plusieurs acteurs clés. Malgré une rencontre en avril 2022 entre les représentants des victimes et le président Mohamed Ould Cheikh Ghazouani, le dialogue engagé est resté non transparent. Il a évolué vers la mise en place d'une commission dont les travaux, notamment les déplacements en Mauritanie de certains délégués de l'Europe, se sont faits sans concertation avec les autres organisations membres de la coalition. En avril-mai 2023, le CCRM États-Unis a soumis à la commission une ébauche de règlement du passif humanitaire non validé par les autres organisations. Face à cette situation, nous déclarons ce qui suit.
rejet de l'ébauche non consensuelle. La feuille de route déposée par CCM et les États-Unis ne reflète pas les positions des organisations signataires et ne peut servir de base légitime de règlement du dossier. L'exigence d'un processus conforme aux normes de la justice transitionnelle. Nous appelons à la mise en place d'un mécanisme indépendant encadré par une loi spécifique et dirigé par une personnalité impartiale reposant sur les quatre piliers fondamentaux: la vérité, la justice, la réparation, les garanties non répétition. Appel à l'expertise internationale. Nous demandons l'application des Nations Unies et de la Commission africaine des droits de l'homme et du peuple, conformément aux recommandations déjà adressées à la Mauritanie. Adoption de mesures urgentes et soulignant et soulagement. Des actions immédiates doivent être prises en faveur des victimes sans compromettre la mise en œuvre d'un véritable processus de justice transitionnelle. Nous réaffirmons notre engagement pour une solution juste, inclusive et durable à ce dossier historique dans le respect de la dignité des victimes et de leurs droits fondamentaux. Les organisations signataires, Association Femmes Chefs de Famille, Aide aux veuves orphelins militaires Mauritanie, Sar Mamadou, Ousmane Abdoul Sar, Collectif Association Femmes Chefs de Famille Aminata Eli, Aide aux veuves orphelins des militaires Mauritanie, Ousmane Abdoul Sar, Collectif des veuves Maïmouna Alfassi, Organisation Développement International, Social Solidarité Intégrée, Habi Zakaria, Veuve orphelin contre l'impunité et exophobie, Voix des martyrs, Djariatou Tombou, ONG Femmes et Résilience pour les droits humains, Sinniya Haïdara. Merci. Et Sandou, Association Sandou, Fatimata Yarosar. Justice min jarlaki min jafaki min nawni ko ñawar sabi ko be bare ko be bibbe leydi Mauritanie min jarlaki min jafaki hande min jafaki hande min jafaki Ok, salam Allah alaikum. السلام الله عليكم. عبد الله أبو جب، مسؤول حقوق الإنسان لحركة إيراء. نحن في الحركة النطاقية إيراء واقفين دائما مع الضحايا، خاصة الأرامل. لأول قافلة قادتها الحركة النطاقية إيراء 2011 إينال سوري مالي والعقلات وذوك الأماكن كاملة اللي كانوا فيها ذوك الضحايا، ومازلنا واقفين معهم من ذيك الساعة لين ظهرك موقفنا ما فاتحرك عنهم، خاصة جماعة لامير هولي صل. لا نقرأ بيان بالعربية ترجمة لبيان مهمة، بيان منظمات حول إدارة ملف الإرث الإنساني في موريتانيا. نحن منظمات موقعة أدناه نبلغ الرأي العام الوطني والدولي بموقفنا المشترك بشأن إدارة ملف الإرث الإنساني من قبل السلطات الموريتانية. منذ فبراير 2022 تم إنشاء لجنة تحديد تحت إشراف مفوض حقوق الإنسان والعمل الإنساني والعلاقات مع المجتمع المدني، مكلفة بتسوية ملف الإرث الإنساني، وقد تم هذا المسار بمبادرة من 3 شبكات من منظمات الضحايا، لكن لكنها جرت في ظل غموض مقلق، حيث تم استبعاد تجمع الأرامل موريتانيا وتهميش عدد من الفاعلين الرئيسيين. رقم عقد لقاء في إبريل سنة 2022 بين ممثلين الضحايا والرئيس محمد ولي الشيخ الغزواني، في حوار الذي تم إطلاقه ظل غير شفاف، وقد تطورت الأمر إلى إنشاء اللجنة كانت أعمالها بما في ذلك تنقل بعض المندوبين من أوروبا إلى موريتانيا تتم دون تشاور مع بقية المنظمات أعضاء في الائتلاف. وفي إبريل سنة 2023 قدمت اللجنة مشروعا أوليا لتسوية ملف الإرث الإنساني لم تتم المصادقة عليه من قبل باقي المنظمات. وأمام هذه الوضعية نعلن ما يلي: رفض مسودة الغير توافقية. إن خارطة الطريق
المقدمة من طرف جمعية SSRM أمريكية لا تعكس مواقف المنظمات الموقعة، ولا يمكن أن تشكل أساسا شرعيا لتسوية الملف المطالبة بعملية توافقية مع معايير العدالة الانتقالية. ندعو إلى إنشاء آلية مستقلة مؤطرة بالقانون الخاص يقودها شخص محايد تستند إلى 4 ركائز أساسية هي الحقيقة، العدالة، جبر الخاطر، وضمانات عدم التكرار. ودعوة إلى خبرة دولية. نطالب بإشراك الأمم المتحدة واللجنة الإفريقية لحقوق الإنسان والشعوب، وكذلك تماشيا مع التوصيات التي سبق أن وجهت إلى موريتانيا اعتماد تدابير عاجلة لتخفيف من معاناة الضحايا. يجب اتخاذ إجراءات فورية لصالح الضحايا دون المساس بتنفيذ العملية الحقيقية للعدالة الانتقالية. نؤكد مجددا التزامنا من أجل حل عاجل وشامل ومستدام لهذا الملف التاريخي، بما يضمن احترام كرامة الضحايا وحقوقهم الأساسية. المنظمات الموقعة على هذا البيان: جمعية الموريتانية، جمعية نساء أرامل الأسر، AFCF، أميناتو منتلي، منظمات بدعم الأرامل والأيتام والعسكريين الموريتانيين، AVOMM، عثمان عبد الصار، تجمع الأرامل ميمونة الفاسي، منظمة الدولية للتنمية الاجتماعية التضامنية كان جيبي زكريا، والأرامل الأيتام ضد الإفلات من العقاب والكراهية للأجانب جارو تمبو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Justice, justice, justice pour tous. Justice, justice, justice pour tous. والكوار نياري والمجد والحسن أسانسي حسن والمجد كريمينال والمجد أسانسي حسن والمجد أسانسي justice والمجد tortionnaire. Jugez les assassins. Jugez les assassins. Jugez les tortionnaires. Jugez les tortionnaires. Jugez les tortionnaires. Jugez les assalamu alaikum mono bandiraɓe Mauritanaɓe. En mbi en garino ɗo en nane suba hen udditi joni ko bayinaji ɗi hono déclaration o janggama e français on nani, o janggama e arabe on nani, eɗen tonggama e pular ɗo gownoɗen wadde ha bandiraɓe kadi ɓe nanata français nanata arabe ɓe kadi mbawa andude hande holko dawni en ɗo henna hande e hollude Mauritanie naɓe hol darde men hande enen ɓiɗo fofuji. Eyo bayinago ngoɗo ngo wi ko tuggi 2022 ha ɗo dariɗen ɗo, walla kam e dumuna 2022 ha mbiyen 2024 walla 23 ngal ɗo kaldigal ene yaaha goomuji ɗiɗo walla ɗiɗo goomuji biyeteɗi goomuji kaldigal ɗi ganduɗa innirtinoɗi CCMR e CVO e hunde meɗen kadi wonɓe caggal leydi eɓe kaldanno haala ko faati e ñawore traditionnel hakkude mabɓe e lamɗo leydi o hono Wulkazouane. kaldigal ngal juuti tallodiri ha waɗi no duuɓi 3 ni, so tawi eɗen ciftoro ɗo ministre men biyeteneɗo Kane Ousmane ko on hollitno en yen gandu ñaawo ko toɓɓe 4 namdi ɗen, toɓɓere 4 ɓere nde ko ñawore, kanko Kane Ousmane o laɓɓinani en ha laaɓi, o wi en gandu toɓɓere ñawore nde ala hen laamu ngu jaɓani ɗum. Laamu ngu jaɓi ko toɓɓe 3 magol gagnede, hokkude kalis e ko nandi hen. So tawi eɗen jiiɗi ko ɗum, sen jiiɗa kadi yen gandu ko ɗum. ɗum noon woodi pelle ɗe ganduɗa ko wayno fedde jooɗide nokku cuuɗinen huule en vovuji e Orphelin Alliance Europe Amérique Afrique ɓen kolliti kañumen so ñawore ala hen ngala hen. Seɗen teskini ɗeɗo balɗe vidéo ji jahoji mbi ko kañumen goni représentant ji Mauritanie kaali ɗum.
kaali ha laaɓi holko yaltini hen ɓeeɗo yaltuɓe saliɓe ngal ɗo kaldigal saabu ñawore ala hen saabu ñawore so tawi ala hen hay hunde ala hen so kalis no rokke walla gagnaji ne maahe walla foof no waɗe lamɗo leydi ndi ene andi foti adade ko ñawore so ñawore ɓenni noon hankkadi noon goɗɗum e goɗɗum haale so tawi noon iddiyaji ko gongana haale foti iddiyaji foti yaltude koye keeceje warɓe ɓe wona e keeceji kalis laamu ɗum noon ko ɗum addani ɗiɗo ko fayi arde ƴeeɗo pelle e ɓeeɗo saliɓe wonde ngala e ngal ɗo kaldigal ɗum addani ɗumen salade caggal ɗum ɗon noon woodi kadi pelle ɗe ganduɗa ene gonno e kaldigal he wonɓe caggal leydi won hen ummiɓe gaari kono noon won hen sortiɓe garani ɗum fof ko saabu haala ñawore nde laaɓani ko haala kalis ɓuuri hen wonde ɓenne corti ɓenne ne namdi ko vérité e ñawore e enquête indépendant e golle labtuɗe ɗe ganduɗa fewde ɗiɗo wargoji yo mbat ɗen goni ɗeɗo pelle garoje ɗe kalanto ene wayno fedde pelle ɗemin kalantoon ko fedde Aminata Minty Ely AFCF ko Aminata Minty Ely ardi fedde avom Ousmane Sarr ardi fedde Habi Zakaria e mbiye ɗum desi Habi Zakaria Konté ardi fedde vovuji jooɗimi nokku Houleye Samba Salen Maymouna Alpha ardi fedde saldu wiyetende association appui ko Fatmata Yaro Gandiraɗo Aissa Diary ardi e fedde Sinnina waɗi hen fedde mum e alliance orphelin ɓe min keewi yaadude ñande fof ko ɓeeɗo goni fedditiɓe gardani e arɓe hande ɓe gondani e ngal ɗo kaldigal e laamu ko fate e ñawore so wona tawa gueɗe labɗe biɗe ceer no mbiɗen ni vérité e enquête e ñawore tene kadi ɓeeɗo maɓe gon temedere e capanɗe kam nayo walla ko fawi jooɗiɓe nokku Houleye Samba Salen sariɓe caggal leydi ɓene Dakar ɓene caggal leydi ɓene nder leydi he ɓe ganduɗa jogui ko mayɓe ñaweteɓe wiɓe ceer wona kamɓe wona minen koye fotɓe ñawede ɓe laamu yiiɗi nangude ene majjina haala mumen ɓe ko ɓeɗo min namdi ñawore hande ñawore janggo haala laabka min ngala kadi e kalisaji ɗi ganduɗa ko muhu ñayne ene ubba ñawore ko ɗum ɗo en woni e commissariat droit de l'homme nana ardi haala ka kono noon yooɓe gandu minen ɓeɗo min jogui ko waraɓe ne ñaawe min ngala hen hande min ngala hen janggo on jarama bandiraɓe est un fondement pour l'existence de l'état de droit. Il faut que chacun puisse voir son identité culturelle dans sa nation. Pour qu'il y ait une nation très forte pour l'unité nationale, il faut nécessairement la justice. Il faut réparer les cœurs avant de réparer les poches. Il faut réparer les cœurs avant de réparer les magasins. Il faut réparer les cœurs avant de réparer les comptes bancaires. Il faut une solidarité nationale très forte. Et pour ce faire, il faut la justice pour nos mères, pour nos veuves, pour nos sœurs, pour nos frères et pour chaque citoyen mauritanien. Il faut la justice dans la transparence et dans l'égalité et conformément à notre sainte religion et conformément à la constitution de la République islamique de Mauritanie. Justice pour les veuves, justice pour les malades, justice pour les personnes qui ont perdu leurs frères, leurs époux. Nous sommes là pour la Mauritanie unifiée. Il faut qu'il y ait de la justice pour chaque citoyen mauritanien.
Et sans la justice, il n'y a pas d'État-nation, il n'y a pas d'unité nationale. Pour réparer ce passif humanitaire de manière définitive, il faut d'abord réparer les cœurs et la justice. Et en ce moment viendra autre chose. Bismillah rahman rahim min gonɗo koye demal commissariat droit de l'homme ɓe gona droit de l'homme ko droit de longere te kadi kala fenade ɗe mbaɗanno ɗum min ɓeydima yitude on Banjuli son gare yaade on ƴettan ngalu leydi ɓiɓɓe Mauritanie fof ko yimɓe ponno ñamde e ko ponno yarde nangon dokkon droit de l'homme Banjuli mbiyon so fofuji ngari woto kaal so tawi no wona fenande kalɗon tawi droit de l'homme waɗata ko haqqe aade fotani waɗede ɓe yo kal ɓe woto kal ɗum noon on donki nde wonno oɗon gandi wona e leydi mon ko leydi mon kay mbawɗon wiide gonga haalta kono leyɗele keddiɗe hayso jomumen jiiɗi ñoƴƴude wonno on pelle garoje ɓe mbawa hadde yimɓeɓe haalde ko ɓuuri raɓɓidde haala kaɗo haala jahowa min mbi ko juge min mbi ko min cohlani mbuɗi min cohlani 15 bawɗo rescapé daraden haala fof min mbi ko min nelanima min gonɗinanima min nunɗinanima min nerani rescapé min norani olfare tawi wona olfare alias minen ko mayɓe amen min jogui komin victime en ko hakkude debbo desaɗo e yumma jibinɗo e jiidaɓe yumma e baba ko ɓen dari ɗo mayɓe amen ɓe min dokkirani ɗum cadeau min namdi hande ko ñawore min namdi janggo ko ñawore hay sagata goto min nelani an laamu aɗana heeɗi min so sagara ari wi rendini ɓiɓɓe leydi Mauritanie fof walla kala mennoɗo yaade toon ina hen ɗum ko fenade sa waɗi ɗum a waɗi fenade min ngala hen hande min ngala hen janggo ɗo min darno ko ɗum min dari mayɓe amen jahani min mbi ko justice aduna Allah fof e leyɗele fof e Banjuli fof mbi on ko justice gandirɗon ko kay gandirɗon kon jasɓe drapeau mo naran toon on kalani toon heddi on dokki kalisaji e zéro kala jahannoɗo on debbo hen e gorko hen on dokki ɗum kalis kono ala ƴettu toon konngol nelɗon ha nelɗon almameɓe jama min gandunomi ko almami fi sabilillahi almamu limamu sidi no juulana dewa e mum wona almami yaade wiya ko gasowan neli ɗum ina settoyo toon o almami mi haalani ɓiɓɓe leydi Mauritanie fof hay gotata e makko o julnata kam o julnata goɗɗo hono am ɗum noon ko hande e janggo e ɓawa janggo fof ko juge min namdi haqqeji ɗiɓe jogui ɗi ñaawe warɓe koye ñaawe wulmaggen ñaawe. Assalamu alaikum bandiraɓe minen emin ɗon dari hande damal commissaire au droit de l'homme ko wowɓe darade ɗo ene gandi ene ganda emin gowti darade ɗo gam namdade komin namdino jaɓɓal ngal min changani so namdade ñawore don noon mayɓe amen ɓe ne tiiɗi min mayɓe amen ɓe ne tiiɗi min uguya min jiiɗi tan ko liggade min dañi ɗum wona wiyede gaare keeɓe kalis ñaame deƴƴe goppe mayɓe mon min jogorani nadde hen hande min natta hen janggo ko justice min namdi ko justice so tawi kay yimɓeɓe président de la république ne yiiɗi leydi deeƴa ɓeɗo warɓe koye yo ñaawe soɓe ñawama hankkadi jaam arta e leydi ndi ko ɗon kaldigal jari so yimɓe mbaɗi ñawore kaldigal waɗa ko ɗum min cohli minen min cohli ko ñawore tene dariɓe réseaux sociaux ene kaala ene mbiya wonde won vovuji nana nodda less ene mbiya ko hen goni vovuji ne nodda ɗumen less kaldanmi koye Sall Abdel Aziz min so mbaɗa haala kalanmi ko ha leera keɗimi ko ojoji makko o wi ko won aroɓe makko nana noddamo jamma e ñalawma portable makko deƴata emin jiiɗi yo leernu ɗum ha leera yo leernu ha leera so vovu wi wondi koye ñawore ɓiyum wondi koye droit mum to hennena wona gonga on vovu ñiɓani vovu so felliti darade wi ñawore ɓiyum ko ñawore sa wi ko ñawore ɓiye ko ñawore a wawa wonde to on ne peut pas être au four et au moulin ɗum wawa wonde minen ko ñawore min cohli dariɓe réseaux sociaux enen joofo min ɓe hoto tooñ min emin mooli Allah ɓe goni koye droit mabɓe kamɓe ɓe jiiɗi haltidede ɓe mbi koɓe donki dañde ñawore ɓe cohli haalis yo ɓuuɓe gayde Ali Makhtar haali min keɗima gayde Ali Makhtar min keɗima Sall Abdel Aziz min ko ɓen keɗimi Abou Gayen joforoɓe min ɓe ene kaali frère rescapé ɓe mbi ko wonnoɓe rooɓe hande dariɓe ne mbiya ñawore ɓe ko to gonno ene gonde amen minen demin pelliri wiide ñawore nde min ngala hen duttal minen ndemin mbi ñawore nde min jarat koye duuɓi 16 17 emin timmani emin cudda emin dambiti min ganda ko weeli mawya bonni aduna men ɗum ɗon minen haalis naworani min nawori min komin cohli ko ñawore yo ɓeɗo sagataɓe ñaawe e ñawgol laabgol yo ñaawe e ñawgol laabgol eɓe dutto eɓe ƴeewa kala warnoɓe ɓene noma ɗumen
miñum wul magget nomaɗo hannde o koye ko barɗo zereyde tan ha ɓerde makko sukkiti anani min cohli ko justice yo ñawore wat ko ɗum min cohli hoto ɓe joofo min eɓe jogui droit ƴettude kalis eɓe jogui droit haaldude laamu minen emin jogui droit wiide ko justice min cohli emin jogui droit wiide ko justice min cohli justice ma min cohli o noon yoɓe goppu min jaɓɓa yaɓɓere amen kamɓe ne ɓe jaɓɓa e jaɓɓal mabɓe ha Allah ko Allah rokki amen min nawa ko Allah rokki ɓe nawa ɓe mbasa tonje min mbasa tonje ɓe hoto ɓe jejjir ko minen dendi bone o ko minen dendi ɗum no weli ɓe no metti ɓe ko minen dendi ɗum ko minen daroduno hanke hecci hanke wassalam haala ka ne rewe no refte te kadi min tampani min ɗomɗani anani dey min kaɓani ko haalate ko koko rewidira tan koko haalte ñan foof te haala ka kamin haaloɓe tanga kay amin guuri amin darni koyɗe amen kamin haaloɓe ko waɗa ɗo e ndiɗo leydi ko ne muusi ene muusi kadi subaka fof e Allah yimɓe ne jeeni ko ɓurɗum muuse ko wargo ko warama ne muusi kadi subaka fof Allah yimɓe ne jeeya ko ɓurɗum muuse so darade yimɓe ne kaala ko ganduɗa ene ƴetta tan ko ganduɗa to kaldani hay goto ɓamdani hay goto ene mbiya yimɓe jaafima anani nde kadi dokke kalisaji ɗiɗo kalisaji kuɗaɗi manɗa fof ko nafata yimɓe ƴettuɗo haalis yo ƴettu haalis dow inde mum min de hay goto ƴettu haalis dow indam minam nallo hol ƴetta goto ƴetti haalis e dow inde joom gallam ɓiyam noon ko ɓiyam ene jogui droit mum banggue min mbeɗa jogui droit mum banggue ko droit am ɗo darima haqqe hande hoto janggo mbeɗa dari droit am te ɗo darno mbeɗa haaɓe ñande foof ɓeeɗo hay goto majjanima guila mbeɗa woni suka mbeɗa yaade mabɓe te ɗo gonnomi hanke hande nenam haɓama ha wuuri amma yi ko hen wonno min ko hen gonmi te mi woppani hande mi woppani janggo kono namdimi ko ñawore nde ñawore lamde ceerto yo waɗe lawore nde yo waɗe yo haale worɓe ɓe yo mbaɗe ɓe kaala holto ɓe mbaɗi yimɓe ɓe anani nde mayɓe amen worɓe amen yo kaala holto mbaɗa hayso noon ko laggal yooɓe darnan min ɗon ɓe mbiya ko ɗo worɓe amen ɓe goni min gara min juuro worɓe amen ko ɗum ɓuuri welde kadi ñawore nde ko ɗum ɓuuri yidde ñawore nde yo waɗe ñawore ɗum min kaali hande ɗum kaali hande janggo ɗum min kaali ɓaawo janggo wassalam worɓe amen ɓe horo mbaɗa holkoɓe mbaɗi holkoɓe ɗumli koko worɓe koɓe liggornoɓe leydi mabɓe ɓe mbiyani ɓe mbaɗani ɓe jagga ɓe mbaɗoya yarga min joom gallam koye pandi he jeeya kañum woni tataɓo waɗaɓe pandi nana yiyani nanani ɓiyum koye foto tan yiiɗum kamɓe ɓen ɗo sooɓe dawi ɓe bakkoro ko ɓiɓɓe mabɓe kanira mabɓe jaɓɓoɓe ɓe jaara e mumen birikaji oɗon welama fof worɓe amen ne kaɗa ɗum oɗon welama fof worɓe amen ne kaɗa ɗum jaɓɓade ɓiɓɓe mumen ɗum noon minen noon min namdi ko ñawore min de namdimi ko ñawore min Ramatoulaye Barka Ndiaye Samba Oumar kala ƴettuɗo kalis e dow inde joom gallam mi yarlaki ɗum mi yafaki ɗum kala han ittuɗo kalis e dow inde joom gallam mi yarlaki mi yafaki min ko ñawore tan namdimi yummumen nana maayi ene maayi ene jaade godde yummumen nana maayi nani ko ñawore tan min namdi moƴƴere Allah e moɗon ko inal warda ko yarga hay ɓiɗɗo woppani nenam nana jooɗi manki temedere ko seeɗa no wofɗi nana jooɗi mi yarlaki mi yafa kala ƴettirtoon inde ko ɗum ɗo muɗum kawri men mum fof ko lakara min paadi komi kam fiyatere nde mi fiyandirte hande mi fiyandirte jangga banam gorko ko o daranimi ɗo minen jiidi yumma e baba woppani ɓiɗɗo woppani haydara nenam nana jooɗi ina wofɗi mi yarlaki mi yafaki kala ɗo kawrumi toon kadi neɗɗo walla debbo walla gorko o warami walla mi warama minen kaldigal min ngala hen hande min ngala hen jangga min namni tan ko ñawore saabi koɓe mbaɗe ko ɓiɓɓe leydi Mauritanie koɓe darinoɓe no ɓe huuɗaɓe darni ko noɓe darnino kamɓe wara minen komin maaɓe kamɓe koɓe wuurɓe maaɓe jadata minen min namni ko ñawore saabi koɓe mbaɗe amno min ñawi tan ko saabi koɓe mbaɗe ko ɓiɓɓe leydi Mauritanie min cohlade joddade mabɓe ni yoɓe kollo amen warɓe ɓe min ganda warɓe ɓe min kolla men kadi ɗoɓe ubbo min ganda ɗoɓe nguledi kono neɗɗo ne yaafoma anda barɗa anda haydara min cohlani kalis ko min on dañata kalis dañata amen min jarlaki min jaafaji ala annen ala sansar suudu baba suudu baba suudu baba suudu baba suudu baba suudu